Assalamu alaikum bandiraɓe daroɓe MCK TV kono cammina bari sar ko bakkini hande bonon ɗo ngari nder meɗen Diamacounda tawigo vodde budget mo ɓe mbattamo ɗoni nder Diamacounda comme inchallah e ƴeftat conseil ji dantan he maɓe mbaɗen ɓe interview wallu vodde budget mo no yaari inchallah rabbi. Hande réunion hande mo ko vodde budget 2020 on hawtiri min ɗo hande minen conseil ji ɗi e sous préfet bogal mo kawti ɗo hande pour wargo voté budget 2020 commune Diamacounda mo. Est-ce que boɗon mbawi andu no gottuɗon budget mon kam seeɗa dow régime? Bon budget mo si wiyam budget ko waɗi ko ɓemita fonctionnement on woni joni yimgo wiya hitande hikande en jahat ɗaɓɓo en nangam ɗaɓɓude hen nangam mbaɗen dépense e nangam budget noon si ɗum haale ko yo taw ɗum waɗat équilibré manam ko ɗaɓɓoyi toon ko yo taw ko fotta noon mbaton dépense chiffre mo goto wonta donc hande on min kawrti ɗo document ji ɗi min kawrti min daari point par point kowoni ko saare fof hoko e hoko komin mbawi hen fundin komin mbawi poti ɗaɓɓoy e min keeɓi ɗumen hoko e hoko min mbatta feere ha min onina on hande on wonno affaire vodde budget kono ordre du jour mo hande noon wona budget ji tan wonno ko budget ɗum hen fond de dotation waɗi ko wiyete fond de dotation fond de concours ɗin kaalisaji laamu ngu tottati kala commune ɗin kaalisaji joni si laamu ngu tottirma ɗi dotation mo mon laamu ta feccuma ma hanti mi wiya mon o mbaton santé o mbaton jangde to o mbaton sport to o mbaton sukaɓe to o mbaton culture o mbaton environnement tanga concours mo mon onon darta priorité ji gonɗi e saara he mbiyon concours mo joni o he o poɗɗen liggo misal nino roni concours mo min ƴefti mbaɗi hen ndiyam he hikka pour ndiyam ɗam degla hikka no min mbi han hikka yo min ƴeftu fond de concours mo min mbaɗane ko min ƴeftan ko barke min mbaɗa e courant he saabu sara waɗi quartier ji ɗi gandama ha hande ɓe nanat courant ta min jiiya courant voilà on noon woni budget ji budget si wotam gorɗen budget mo hantoto taw huuɓa nino par exemple roni budget 2019 mo mboɗon toon kedorano 6 millions pawɗo mo gandantama mon min kesanamo heɓe budget he nga min waɗi reporté kala ko heɓano kala ko heɓa toon e kaalisma he si hitande huma hitande arone de ɓe totti ɓe nawta ɗum toon mon kalis pour mbaɗon mo utilisé he mon woni budget on ko trésor to probléme o woni darɗa en région de Sédhiou mo fof trésor goto ɓe jogui mairie ji capannayyi pawɗi hema ko ñomnito kalisma he joni en Sédhiou fof ala usine en ngala gueɗe kewɗe nanoɗe kalis donc ce qui fait que joni a wonan maire mbaɗa engagement ji ko totteɗa ko fof mbaɗa ɗum engagé jahana ɗum sati mbiyeɗa kalis ala walla mbiyeɗa ko seeɗa keɓata ɓeydata keɓa seeɗa mona kada keɓa seeɗa iwa donc ko siri kaji mbayɗima noon wona he ga ɗum noon yaara ɗum yara ha hitande huuɓa wonaɗa heddora kalis waɗi noon joni mon probléme maire ji fof ɓe mo keɓa mon probléme maire ji fof ɓe mo keɓa wondenam yaago sohla kaali horo heɓ kalis totata koye kaalima budget he waɗi si mbiye gorɗen kaali momo ñaame ko ta joom faama hande Sénégal wirtim he joptugo jogago budget mo ñaamo par ce que kala ko batta ko mballa mbaɗa engagé cogula moynu classe walla hunde ko mballa mbaɗa engagement binda nawa kayitaji ɗi trésor e cellane ko on mbatta mo liggotamo liggo ha e point mbaɗanamo kayit o yaa trésor naɓe joɓamo tani si trésor naɓe joɓatamo e nga maire ko kayitane signade yiida ɗon ko ñamte kaali ñamteɗo ala ɗo ko probléme mo réseau ngaji ngalaɗi moyen foof ɓe jogui probléme heɓgo kalisaji ɓe gotanteɗi foof par ce que en ngala ressource nanno kalisaji joni bo Allah wanma e président de la république wanma effort aji mako ha joni budget ji ɗi ɓeydim dardan hande ministre collectivité locale joguiɗo kuremeji o wi avant 2012 200 millions ɓe keɓa leydi men ndi heɓanno e wallu oni he wallu dotation walla goɗo joni mi yama hayde 700 millions donc kala dulare dotation mo concours mo sel mo ɗo fof ɓeydim kalisaji ɗi ɓeydim kala sengo kala secteur pour wallugo commune aji ɓurɗi famɗudole ɗi daña moyen ɓe mbaɗa amélioré condition de vie population ngaji maɓe hande minen noon alhamdulillah ɗo min kewa jafe min kewa probléme aji sengo onin to ndono minen gonɓe ɓeɗo fof bila opposition ha e pouvoir fof si intéressare wiyam ta yimɓe fof ɓen jaari
fonds de dotation mo no feccirani min gon mom sans problème fonds de concours mo mo ne ko min baɗi ko proposé commune mbi ga gorga en droni en deglum ndiyam na hikka deglen courant mo ndiyam ɗam ne ko heddi ko en quartier ji ɗi gandane ndiyam noon kesa soir on yotto ɓen keddor men quantité on en ɓen en même temps quantité en oyɗa donc on hawra haala ɗum wota fonde onin budget imaɗo mone min mbaɗma boɗon mbaɗi sentu minen fof min mbaɗen effort min memi secteur aji ɗe bila impôt ji hay foof boɗo mbawi hawdir ko fota 114 millions et quelque poussiére on min mbaɗi xeema he budget men mo min mbaɗa dépensé ko fota noon donc ɗon henga ko heddi conseil opposition mon pouvoir mon foof si ya suɓam tan mbi saare yakorma 8000 habitants si a cuɓa men parmi les 8000 habitants ko waɗɗima hande wona haala ɓola ko waɗɗima ko waɗgo effort kala ko poɗɗa wat ko kodi rôle conseil haɗa ɗum waɗa ganda wona maire mo mbaɗanta wona goɗɗum waɗan ko wonma ko conseil wanma ɗum conseil noon ɗen ɗum jeeyi kono ɗum wona titre kono hunde laamu ha si apta noon salaire ko ɗum titre mo gandantama ko population kuuɗo wanma ardinma ɗon pour mbaɗa représenté he laamu he donc dans ce cas bodde budget mo hande min mbanmom sans problème devant sous préfet mo jooɗi min mbanma abordé 3 points ordre du jour vote budget mo min mbanma adopté et voté fonds de dotation fonds de concours min mbanmi délibéré ne bon waɗi guesseje musidɓe men sarana men coguiɓe guesseje ɓe cogui waɗa négole délibéré min mbanma évoqué mon probléme o wonno ordre du jour hande mo joni min ko ɓeydanmi en tan ko waɗgo félicité maire mo joguiɗen mo ko jambarejo Allah hokkumen chance joguiɗen maire mo gandama ko intellectuel mo juuti jungo mo wakkili mo yiɗi sara nde par ce que si a larma en dehors ko laamu ngu etantomen ko de ko kala Allah mbeɗo mo dawa mo yaha mo ara mo addoya onin mo ɗaɓɓo e partenaire oɓe mo piste rural financement meeɗa naata nde saare hande saara nde fofotum financement ji ndiyam ɗam wonno probléme ako hande ndiyam ɗam doga partout courant mo waɗ mom engagé hikka objectif mo o wimo waɗatmo attendre inchallah ko o wi he mandat ma ko waɗa feere tout moyen kala ɗo jamma couranajo woni courant yaha toon ndiyam yaha toon keɓen piste rural keɓen ko yimɓe keɓata ko fof ganden ko darde équipe mo ɗo fuɗomoɓe wona de ko tan de ko tan ala ko wawi wat kono équipe ɓe o mo wondimo ko mbaɗɓe engagé nino mako ni pelliti yaadugo e mako donc population mon yo wakkilo woni opposant woni goɗɗo yo foof rentu nangotira ballotira e mako aɗum wiya normal mon appel cognomo lancé population mon mais pour finir boɗo mon waɗa remercier onon ne min kalma haala mon min jejjita mon par ce que mon mbaɗa joué rôle mbaɗo important mo hawja mo de koye hoore ko o wat mon mo plaidé pour commune aji goɗɗi ne mbaɗa mon tato mon no min tatoto mon ni par ce que min ganda radio mon mbiyama radio Diamakouta ko radio kabaɗa wiya donc commune aji joyi gondi arrondissement ɓaade ɓe ɗum naftora de fof poti hen yaha ɓe mbaɗa naftora ɗum. Voilà, merci on jarama Diouf oɗo wonno Daouda Cissé ɗo woni directeur cabinet du maire voilà moɓe mbaɗno introduire joni ko conseil tami tegui en comme bandiraɓe on jarama Diouf daron gonɗo de kono aussi lamdoɗen mo réunion gonɗo mo nder maire ɗo ni ko waɗi sababu réunion mo bisimillama vraiment assalamu aleykum mi salminmon ma koɗon mon jarna eyyi ko he conseil municipal min gonno hande vote de budget 2020 on min gonno ɗo he réunion hande bila subuga mais min gonma budget mo mais min kawra e haala par ce que commune goti ko biɗon goti budget chaque année momin goti komin gotata ko fof min kawarta e haala komin gotata ko par ce que si min gonma komin gotata ko ko funtata ko islam wona gottum ɗum wonta gottum hande biɗon goti budget 2020 514 millions 403 342 on min goti komin ɗaɓoyta 2020 mais ɗaɓoygol ngo ala chance ko ɗaɓa kala ko heɓa hen ko heɓoto ko ala ko min meeɗi hen jeeyi maire ndi ko noni yatani dal biɗon ɗum mbaɗi compte ɗum yaha normal eyyi toujours min kawra e haala komin goni ko e dow wadde budget hande momin dawri mawɗo dal min kawra e haala eyyi nga noon sans départ henga deɓe henga noɓe liggorta kala kono komin dawri ko hande min mi ala hen biɗon ɗum mbaɗi compte min kawra e maɓe e haala depuis maire mo woni ɗo ko budget ji ɗi min gotata ɗi fof
min meeɗa hen wot budget mo ko min goti ko ɗum funti min meeɗa ɗum yi on min mbaɗiri ɗum compteur min cohlu ko ɓe liggoto ko ɗo ko ɓe mbi ko ɓe liggo par ce que ɓe liggaki on min cohli ɗo ittu min gadda liggey ko ganintama ko nawata Jamakuta yeeso par ce que wongo e hunde tan ɗa darani saare te ala ko sossata hen on minen min mbawa hen on yaadu si a darani hunde yo taw hunde nde hen funta kono wongo e hunde toujours ala ko yeeyi hen yeeso minen on min mbaɗi ɗum compteur wiya yo goɗɗe ɗe moyde hen hôpital mo daña ko waɗa hen football mo sukaɓe daña ko mbaɗana hen eyyi o dal min kaali ɗum yo poste de santé gondomo Langu Diadio monne min mbaɗmon programme toon kono monne chaque année o watte programme kono ala ko meeɗi hen funtu courant mo woy onne haalan mais o fof chaque année o fof wotete mais ala ko meeɗi hen funtu minen timin gonma si ɓe jahat ɗaɓoy go mais sans départ minen ala ko min gande minon komin opposition aji tan simin funtum hanti ko mbani toon mi haala mbiɗa mon waɗa remercier yo mairie ndi ko ala ko cohlumi he commune de Jamakuta so nano o yaari yeeso on tan cohlumi on woni dawde am on woni hirde am no commune Jamakuta yaari yeeso tan on woni dawde am on woni hirde am banditomi ɗo haal e waɗgo mon remercier min noon mi wowa haalgo he oɗo onon fof boɗo mon yafno he haalaji he par ce que haala wona ko weeɓi ko kalmi ko ɗo ne kala ko feewi hen gande koto Allah kala ko manque hen ne gande komi neɗɗo tan mi timma kono bo yafno askan mo fof mbiɗo mo duwanone mbiɗo sohli dal yo mairie Jamakuta ya yeeso mais noon ko woni ko ɗo dal oɗo yaha mi salminmon ma jaafoɗon noon haalata noon ko mbimon mi ko tan kala ko feewi hen gande koto Allah ko woni hen fof gande neɗɗo komi neɗɗo tan mi timma voilà momin mbaɗno introduire joni ko conseil tami tegui hen comme bandiraɓe o jarama joof daron gon ɗo monsieur Cissé mo garma hande tawi ko réunion mbalno ɗonin e mairie Jamakuta e woni vodde budget manam komin lamtoma vodde budget mo goɗɗon no 2020 no o yaari e par rapport e ɗi mbaɗano ɗin ni ɗiɗa ɗum assalamu aleykum mbiɗo wiyete Allah nela Allah bo wiyete jibinaɓe am ɓe bono Allah yurmo yaafe kalama e julɗo bo wiyeta Jamakuta mo bo wiyeta conseil municipal commune Jamakuta mbimon jarna e noon lamdago kam vodgo amen budget min mbaɗimo hande le 27 février 2020 d' abord yimɓe ganda kone budget andi kewɓe nanaɓe kaale kolle budget d' abord ko cogimi lamdora kam ko woni budget mi haalani yimɓe koni budget pour ɓe ganda koni ko budget awa ande ko budget ko ɗum heyma ko ɗum estimation ko wi ko joni enen mbaɗen feere misal ɗaɓɓe million ngaji 140 nde hitande hikre ɗaɓɓen million ngaji 140 gueɗe ɗiɗi budget mo yahata wonko wiyete fonctionnement wonko wiyete investissement fonctionnement woni hoko ko liggorte ko par ce que neɗɗo kala gonɗa ko a liggor ko liggorta on ko fonctionnement on noon yaha billa kayitaji ɗi imprimante ji ɗi jobleɗe ɗe kala ko gandantama o koko liggorte on ko fonctionnement ha hunde yaha mon fonctionnement ko gueɗe ɗiɗi ko recette ko dépense biya fonctionnement mo mboɗon ɗabba mboɗon cohli recette mo mboɗon cohli ɗabbugo million ngaji 60 par exemple ɗiɗi o min cohli ɗabbu hikka million ngaji 60 e ɗiɗi o min cohli ɗabbu gara e dépense mbiya dépense moɗon ɗi million ngaji 60 e ɗiɗi mi hemmaɗi kono ni mbaɗi miɗe dépensé haadi kuuɓa on d' abord ko fonctionnement no liggorte ko gara ko wiyete investissement ko mahete ko
ko moydete ko biya boɗo sohli heɓgo million ngaji capanɗe joyi recette heɓgo ɗaɓugo million ngaji capanɗe joyi he ɗiɗi nde fonctionnement nde investissement he on cogimi heɓ mi mahira ɗum mi liggoro ɗum keɓɗa ɗum han donc a heɓmi million ngaji capanɗe joyi ɗiɗi kemmiɗi han o he o liggorami ɗum boɗo sohli maygo école classe école boɗo sohli moyen liggo sohli matériel aji hôpital boɗo sohli maygo matériel on ko amma ko a liggorto ko investissement waɗa ɗum e dollar donc budget annana yimɓe ɓe budget mo o naname sala siɓe ɓe pisse mo na budget naname ɓe pisse mo o he o yaara non ko budget mo yaha recette budget mo yaha dépense fonctionnement mo jogui recette dépense investissement mo jogui recette dépense biya kemmen ko ni o liggoranmi kemmen ko o mayalmi koko ɗaɓɓete ko heyma ɗum watte o cokkimi ɗabbu kemmiɗo han o liggorami ɗum so on kemma ɗum si on ɗamno ɗabba gara e fonctionnement boɗon cokil ɗabbugo million ngaji capanɗe jeegom e ɗiɗi exemple ɗimin keeɓen million ngaji capanɗe jeegom e ɗiɗi ni min cokide liggoro d' abord ni coklimi ɗi ɗaɓɓir ɗaɓɓugol ngo hoko boɗo sohli heɓgo hen million ngaji capanɗe jeegom e ɗiɗi biya bo sohli impôt mo taw yoɓa han cayeɗe sahande fof yoɓe impôt mi heɓat hen million ngaji nayyi biya million ngaji nayyi sahande yoɓe impôt donc nde yoɓa han impôt ana heɓta million ngaji nayyi ɗi saga ɗe waɗa dépensé biya galleji gonɗi ɗi e sahara he galleji ɗi ɓe jooɓi hen impôt galleji ɗi mahaɗi ɗi woni pour yoɓe impôt yoɓe impôt mi heɓa maji million ngaji joyi ɗin kemminen ha kantimi o liggoranmi ɗi andi wonma d' abord joyi he nayyi wonma jeenayyi donc on wonma jeenayyi ɗi ɗaɓɓata biya boɗo yakono juuti mo koye ɓeta ko sappo yo nogas o he sahara he hitande nde ɓe joɓat ujune temdere donc ça veut dire il faut jaa juuti heɗaɓe lamdito biya soretaji ɗi ɗin jooɓi hen o nagam ujune temdere il faut jaaha soretaji est ce que ɓe joɓat ɗum nde hitande ujune temdere biya boɗo ya marché to marché to yooɓi han ɓe keɓa ujune capanɗe joyi e nayyi ɓe jooɓi han heɓa e marché ujune capanɗe joyi e nayyi kanti ngaji marché biya on wiyete ligne budgétaire kala ko jiiɗa wide article no jogui service nomi innirte ɗum jogui nomi innirte biya boɗo yakori jeewɓe liɗɗi ko o ɓe gaddata kam ujune capanɗe jeegom mbiɗo yakori camion ngaji ɗi garoɗi ɗi jeeya ɗin jooɓi han mbiɗo yakori ɓe gaddata ujune temdere mbiɗo yakori moto ji horaire aji ɗi en e naggam e moto ji transporteur ji ɗi jooɓi han ɗi gaba yoɓ hitande ujune capanɗe jeegom mbiɗo yakori donc yakar tan dañta woni recette ko mbiɗo yakori tan liggorta mbiɗo yakori kemmi han anam joɓoɓe ɓe terrain ji ɗi bâtiment ji ɗi e num ɗi terrain ji ɗi wiyed saabu sa jogui soɗa ko foti yob kala hitande ko wiyete juuti on wiyete foncier no batti ala ko mayɗa han mboɗo yakori on gadduɗa ɗum han ɗum yoɓat million ngaji joyi on mbiya on mboɗo yakori courant mo taxe ji courant joɓeteɗi ɗi hemen courant mo yoɓa kam million ngaji nayyi mbiɗo yakori hemen Sonatel yoɓa kam antingaji Sénégal gonɗi ɗo hitande huuɓen ɓe joɓa kam million ngaji tati nanga on mbiɗo yakori dama toujours o fof ɗo yakori on mbatta heyma ɗaɗum calcula kala dula ko o jakorɗa ha kantina mbiya peut être mbiɗo yakori laamu ngu woodi ko wiyete fond dotation on laamu ko wallata yimɓe mbiɗo yakori fond dotation arien laamu ngu walla ka million ngaji sappo e jeenayyi mbiɗo yakori woni koɓe gaddi hikka ko wiyete TV ki sel mbiɗo yakori o ne laamu ngu wawi walla million ngaji sappo e nayyi donc mon yakar e nde ɗaɓɓare kawdinta haɗa ɗum calcula ha keeɓa ko wiyete ko fonctionnement keeɓa naggam jakormi oɗo hawrite mi heeɓa million ngaji capanɗe jeegom e ɗiɗi ɗin capanɗe jeegom e ɗiɗi kemmiɗi han no baɗirami ɗi mbiya mi yoɓat hen liggotoɓeɓe mi yoɓat hen naggam mo waɗa hen naggam mo waɗa cukaɓeɓe mo waɗa culture mo mo waɗa sport mo mo waɗa ɗe gueɗeji foof comptade haale ko timma mbiya joni investissement ani ɗon en kalma fonctionnement liggorte yo recette mo yo dépense mo on fof ko heyma woni aɗa ɗum nangui ko a ɗabboyat ɗum yimɓe joɓa tan impôt heɓta on yimɓe joɓa galleji ɗe heɓta ɗum yimɓe joɓa naggam heɓta ɗum donc yimɓeɓe so joɓa commune mo awol fof ko innuɗa ko andu on kalis tan innaɗo kono wona kalis keeɓiɗo
surtout yimɓe ɓe batta on ɓe jobta ɓe tore yo ɓe job sabu kala mo jiiɗaɗo gonɗaɗo foti contribuer nder commune ma yimɓe ɓe jiiɗa funtingo woodi yimɓe dantan kontina yimɓe temdere ha ko goho waɗi ɗo mbaɗi comprendre ɓe jamma ɓe lamintama ɓe joɓat wonɓe gandantama kako wiyete ɗon ko idomo yimɓe mbaɗi ɗon kala mo yoɓa impôt a heɓta engrais donc ça veut dire demoɓe ɓe joɓano impôt pour ɓe keeɓa engrais donc wona saabu Allah wona saabu commune waɗaɓe ɗum mbaɗa pour ɓe keeɓa impôt joni roni on waɗaka ɓe joɓa ɓe caɗi yob alamo jaɓɓi yoɓe saare he kana fonction 40 ans tande liggo wi ɗon mbiɗo yoɓe impôt man personnellement parce que comme salarié salaire mo coupé impôt ɗon mi mbiɗo yoɓe impôt donc ɓe gandantama ɓe a yoɓata impôt ɓe fof ala mo yoɓata e maɓe impôt on c'est difficile toute la commune alamo jaɓi hen yoɓe impôt ha tous goɗɗo peƴoɓe kam impôt hikka no fotinamo 2020 neɗɗo peto jabbugoto ha fotinano gottoɓe ka impôt donc c'est alarmant donc yimɓe ɓe jaɓa yoɓgo impôt mo yoɓa impôt yoɓta galle mum ɗe maahi déléji quartier ɗe foti yoɓi to citoyen d'abord mo foti andu mo foti yoɓ o ara humpito on woni vrai citoyen o ara humpito e min noon mboɗo foti yoɓ impôt no pot mi yoɓ hakkilene par ce que impôt mo ko sukaɓe keeɓe ɓe hande duuɓi 14 ha duuɓi 17 foti yoɓ impôt neɗɗo keɓɗo debbo yo gorko duuɓi 14 ha 17 siko wona homo jangga si wona mo jangga simo jangga noon o yoɓata o yoɓan 14 o yoɓata par exemple élève e watto tawiɓe daara on o yoɓata kono sina on o yoɓ siko mo wumi o yoɓata kono sina on kala hoore nde foti yoɓ donc oɗo woni fonctionnement mo oɗo wiyte recette nder commune he o foti ɗaɓɓe nde yimɓeɓe mbawa liggo donc nune ko wiyte ko budget wona kalis baali ɗon par exemple budget momin daarima komin mbiyo min ɗaɓɓo min gay 14 capanɗe jeegom e ɗiɗi pour fonctionnement capanɗe joyi ɗiɗi pour investissement donc si a lartama ɗe million ngaji on si a lartama ɗum ɗi million ngaji poɗɗa yo a ɗaɓɓo si yoɓaka heɓtali andi ene jogui opposition mo gandantama o wona opposition ko wiyete ko républicaine wona opposition jiɗɗo liggo ko opposition jiɗɗo haal enen fof jiidi enen gandotori kono ɗemɗe e haalgo e critique ɓe jiiɗi teɓe gona travail ɓe gona liggotoɓe ko wiyete ko kala réunion ɓe tinata réunion mo ɓe garta mo conseil momo windata lettre momo watta informé par ce que information ngaji ko ɗi tati so conseil municipal fonna conseil municipal si fonna baɗɗe tati si conseil tawana wadde budget si conseil municipal waɗe nde 72 heures poɗɗa noddu conseil mo welma han binda lettre ja nawa galle ma beeɗa neɗɗo mbiyamo yo him kaari alen beeɗamo momo wawi signe wondira wenmam awen mum kaytongo convocation mo ɗamo wawi tel fo par ce que joni téléphone aji keewi heewen mbiyama ñande woni réunion anamo haɗa wawi encore windugomo message mbiyama réunion mo ko naggam kono malheureusement conseil ji ɗi joguiɗen ɗi foof 17 ɗi foof mbawa janggo ɓe mbinɗaɓe message walla confan naggam kono mi noddat ɓe mbiɗo ɓe nodda mi haalaɓe réunion mo ko heewi an ke si réunion mo fuɗɗi tawe Dakar kono min ko droit makko de balle tati heppano min seetno donc si ɓe Dakar jomum non seulement arta kono namdata saga kam lamdo alama saga kam lamdomo noddumi conseil biyomo nde yigui réunion o ara o telfi kam o wi kam mi ara o haɗi kam ar goo ko kalɗon toon mbiɗa ɗon par ce que wona keeɓa sawade waɗimo conseil ko population jaɓo tan waɗimo conseil donc an si population jaɓo tan wotanam ha onno conseil onen gonma yimɓe capanɗe par rapport commune mo foof an woni noon ko jaɓgota nolma ko a watta ɗum lartuɗo hoorema ana fatata nel a fatata nel par ce que omo essuyer ɓe kewɓe koɓe garta mo arta humpita ko lamta ko yakata ɗemga mo ngal o mani waɗa non c'est pas vrai neɗɗo a wonani hunde ko bokk ɗa lamdo haɗa teskito ɗen haalde hayno haalde miijoji ma ko conseil ji wiya ko conseil okki ko miijoji ma ɓe si arta okkata miijo ma ko toon jahasto okkata miijo ma nako nder commune he mine capanɗe nawɓe foti haalde ɗum okkotara miijoji d' accord way sow ɗa haala kono si okkata miijo ma mi yotta koye respect ha ɗum faami par ce que intérêt sare ɓe garta ɓe okkirta miijoji ma wi ala koɓe batta hen kala wiyaɓe pampo kaye mais ɓe jalni quand même c'est triste min ko simila ɗon ta ɗum comme muusi par ce que responsable ɓe notata wona ɗum watta no ɓe battani wona noon
si annodam ar si ara horim ar holli o hari kam ar lamdira ko woni okkuda miijo ma miijoji di barkin ala miijo fuyna hen te kala sibe gal kala mo garta halma miijo barkindo o nangete yimbe bada accepté ganda o ko miijo barkindo te awita hollete o ko miijo barkindo o woni droit mama wanmo podda ko waddum yimbe be nangi hen e be nanga han de be ko tanta podda ko man e garta be kalta be lumta ko be batta c'est honteux sincèrement c'est honteux andi wona discussion conseil municipal wona folotira hande opposition et pouvoir d'abord andi siko de goni minoritaire de budi wa hew ko waktan wiya ton adotirgo hekkil conseil mo maire mo maire adjoint du maire c'est à on est d'abord woni ko te pouvoir exécutif ko maire et adjoint du maire ko didi impact tabi o cukul ne wat o do woni ordre du jour mo secrétaire municipal nodde mo be lamdomo donc be mo baye lamdo haala mi juma mais kono de be gon en tête min ko technicien ji garanta ko be ka ko batte appliquer on bindata be badda dum donc si be galma be biba o jinni si an conseil mo hada ande du hawru ya du sunu hawra ndal neydi he discipline pour famlu go nedum holmo odo mi onani est ce que bayirtani est ce que ni burta hawr parce que hata la maire jodi do modo hata la abla ndiay jodi do mo hata la goddo jodi do mo la njama kuta la développement jama kuta do ganata ma don jiida on woni endam madam on ida madam on foti foftinango mango e pouvoir mo bido no bada be garta bon be cenna ben ci ko don dugo maabe waddugo maabe be garta be ciadaka iso batanum ko non be kata mi ligo to mo fo be kata mi ligo parce que be jiaka ko woni num e ganda liggey mo be jida liggey mo be baawa liggey mo ko be baay ko be dum bada non on hen ko 100% vera ko ciow e hala non vraiment min tawti ta wadi désolé on nous comme hawni parce que wona non nous comme musi parce que wona non kono ko sa n'engage que mais badiri ka ko debe hen kono quand même machine mo mo yaha machine mo da marché on liggéey dum hawri vraiment ko woni dernier mo yo yimbe japp ko pati ko wat droit ji maabe de devoir ji maabe yori baddi de be keba droit ji maabe de yobgo impôt koko walita commune argo conseil ji argo riñu ngaji be jentino be lamdo ko woni ton be kala mijoji maabe di koko walata commune hekkil gotto kodi ko ha suba be capal naw yobe garde mi o jeen sappo ko pour ko kekkilaji maabe kawra be baba do hunde wona ngari wona kalis wona jawdi wona ganda wadi hay bada ko confiance wadi hay bada do mon confiance on sibe bada mo mérité be baba mo hollir vraiment on c'est regrettable on hamni te do musi o kolla mi tan toujours maire mo moy tendre la main mo wetti juude pour sarne fof mo wetti juude pour liggéey mo fof mo jorte juude pour intérêt njama ko tan te comme ngoti ko do d'abord nder mi ba sabu mi wamo de kalsa di bari délibéré ndey bari délibéré kala waktu yimbe be santé mo waté o votante 4 millions 3 millions 500 millions abo médicament lekkeje 500 millions wade gasoil 1 million 500 yo deboli gotoro mono yo yobe parce que ko infirmier la mo yobata e sage femme maire mo addido doc infirmier mo ganantama mo do ko maire di yobata mo kala hitande pour que eda si jam séminaire wala be kodo ta mais hôpital mo won kedoro te isa de dum ya lekkeje mo def subventionné lekkeje on ko velu santé on watti subvention jeunesse mo bila culture ha jeunesse mo wadi appuyer te jeunesse batte mo appuyer ha wiya han garen pitten ayitabe gare mo ben ayitabe gare bare nan ayitabe wona wonde be balene pour be liggo ko yobe collègue c'est ko be jeunesse sare on ko gananta ma be pour wata sare jeune mo foti wata hunde sare si ala dole ma ala hakila ala jawdi mani wat dole male parce que aduna ko dole tan hakille voilà sport mo ne hika gonma jeune mo mi bar mi attribuer 2 millions de subvention avec TVA TVA honi 2 millions bébé be cukli bay terrain mo bébé o kam 2 millions ko do wona 4 millions sport mo ta jida jeunesse mo 1 million jida culture mo wama développer parce que président de la république kulel labal bo o halmo kulel labal donc watte labal mo urtete hen lar finance 1 million 800 000 mo ganantama pour environnement mo
ko yimɓe daari no saade laaɓiri matériel aji ko nandi hen yimɓe gaddunoom poubelaji saretaji gaddaɗo ay tan poubel diñama hay galle o yamo wonta demgam galle ngo balli wonta demgam galle o ɗi pampa ɗi ceeka ɗi pampoya laamu andi ayet vraiment ay wona laaɓal wona intéressant min mboɗo ɗum mbawno wadde doole kono min mbatta doole no haaɓe forcé ta jara on éducation mbiyam ko toujours jangde c'est ma foi ko jidde am biɗon hen mbaɗa 4 millions mo gandantama 900 000 pour fonctionnement ko monsieur ɓe lamdoto matériel aji waɗa aide walla activité ji mbaɗa o yaha 3 millions 100 000 mo gandantama on ko matériel o sodoyte on koko yahata gueɗe kewɗe mbembaɗe programme kono noon komin mbaɗi ko programme encore ko courant mo extension courant mo ɗum darma 13 millions avec TVA parce que côté TVA si ɗuɓe TVA gana hen 13 millions avec TVA pour que yimɓe daara potoje ɓeyda courant mo senccuji hen min darma encore 3 millions wonɗo tuwoji ɗi jottaki languji sencuji ɗi jottaki pour que ndiyam ɗo encore jotte o ha commune mo fof heɓa ndiyam ta kon galle ɗe keɓa ndiyam ngala sande famin cukalel heɓ ndiyam sande famin cukalel heɓ courant sande famin cukalel ñawdo kala paaɗo yo ñawdo sande famin cukaɓe saare ɓe fof kala jibinateɗo bon cukalel jangga école aduna yawto jifne ko tawa janggu aduna yawto jifne ko tawa lire aduna yawto jifne ko tawa haal hande ko woni aduna ko aduna universel kono cellanga jangde nde courant mo ndiyam ɗam on ko priorité des priorités he amen ta jiida encore emploi parce que il faut que cukaɓe chance o ɓe balle feere ɓe liggori ɓe goma liggey enen tata dari ɓeɗo alpha a dowɗan enen jooɗe ɓeɓe saare goɗɗen en gujja en toreyaki kono kala mo jiiɗa a heɓa mudumamo yimɓe fof mbaari to mi cawatta nga il faut que jogo conscience ganda aduna ko pour coura aduna pour cuuroɗa toutes les personnes ne sont pas faites pour être des millionnaires yimɓe fof tagadaka pour ɓe gono millionnaire yi yimɓe fof tagadaka kono miskinoɓe ko ɗum ordini no arsukaji ɓordini noon addi wonde neɗɗo mo jifine hande mo jifine bi mo jifine bi par ce que yimɓe jifinaga wottaga ala mo jifinani aduna nga fof tagdaga janggo wottu aduna nga fof yimɓe fof jifinaga janggo wottu komo jifine hande moye bimbi moye feeɓi janggo mo hetama duuɓi joyyi mo hetama duuɓi sappo noon arsukaji ɗe gonniri il faut ɗe ɓurda on koye évolution on tawde aduna donc oɗo ko jamakota nangueɗen monsieur le maire il le mérite te il prouve moɗe mérité poste mako mo par ce que moɗum hollira wallahi moɗum hollira nder jamakota si a yimi hande sande kala mo jaw liggaka yo sande liggey en gandano liggey e notion mo wonno en ganda en nanno tan liggey ko yimɓeɓe gomano liggey kono hande kala mo jiiɗamo gomin liggey rewɓe seeɓeɓe kala debbo hande ko jiiɗamo waɗa takal ko fof ko worɓe ne naata hen worɓe manki ha komin gorko mono manki kala mo gandantama ala hawra ay artu dara ko baɗɗa dara ko liggiɗa pour que bimbi janggo yaha woɗi ɓe gandantama ɓe keyteɓe saara he toroya koye neɗɗo yaha galleji patron ngal bele subuka ha nangue hirata diggue ujune joyyi yaha ko yoyi sappo ɓuraniɓe liggago lewru keɓa ujune sappo a yahata neɗɗo gona toon ha cafta joom okko ujune sappo ta ko ha joom galle walla takkoɗa maɗo yahaɗa toro ta an won tamo jatama galle ma balɗe joyyi ligguiɗa heɓani ujune joyyi walla ujune sappo kono a watta ɗum teeɗa kadi toroago pourquoi neɗɗo noon wallete wona hata yimɓeɓe ballotir yo yimɓeɓe ballotir yo yimɓe denotir yo yimɓe nafotir yo yimɓe duwotir donc oɗo cokkilnomi haalango mon. Voilà, merci bandiraɓe daranoɓe MCK TV o wonno interview momin gadani mon ɗo nder mairie Diamacounda. Donc on nanma Daouda Cissé, mon directeur de cabinet du maire ko haali ko aussi Deko e Dembaye conseil nder mairie Diamacounda mais conseil opposition et tami jentinim ko monsieur Cissé haali ko woni conseil municipal mon Diamacounda comme bandiraɓe o wonno komin gaddanno mon ko ɗo nder MCK TV bandiraɓe ha gongo jarama jeuf mba remercie aussi technicien ji ɗi wayni no Daouda Mani e Alpha Sounay
gonno mo haalde on musidɗo mon dara fana ha gongo inchallah